kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amatoure kaburuji dowlaji dentuɗi États-Unis e kaburuji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam ñalle mon hande ko ñallawma aljuma ko nogas e nayyi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom kaburuji moɗon demgal Pulaar guiɗirɗen kaburuji men international tugnade kaburuji gomiri toon to maison blanche on kamɓe délégation mo Amérique en wayno mbaɓe gummoɗo en janggo suba a yaade toon to Pakistan ɗum noon ko tawtorede haaluji walla jokkodiral gongal wonde toon hakkude kamɓe e américain e kamɓe Iran naɓe ɗum noon tugnade kadi kaburuji gomiri toon to maison blanche ministére des affaires étrangères mo Pakistan on Abbas Aragchi en ko yettima toon to Pakistan kono noon tugnade hande kaburuji gomiri toon to Téhéran télévision ɓe bidata en wayno kañum horum yeddi wonde ko haysindo ayri toon kanko jograni haaldude américain ji hande ko fati kaldigal pongal wonde hakkude kamɓe américain ji e kamɓe Pakistan tugnade kanko Caroline Levitt ɗum noon ko joguiɗo konngol toon to maison blanche o wi wonde ko ne wayno ko hono laamu Donald Trump wi wonde won ko fuɗɗi ɓosde toon hakkude kamɓe Iran e kamɓe États-Unis ɗum noon ko fati kaldigal ngal o wi donc goto fof oɗo saha joni woni koye stand by koko fayde tan nde wiya e diw fof koye foti yaade toon to Pakistan so tawi ɗum sohli hande ummade toon to Washington kanko gardiɗo défense leydi ndi Peter Hegseth e nder gonguɗi ɗi o haali kadi ɗum o huccini ɗum koye alliéji mabɓe ɗum noon ko leyɗel Europe o wi wonde ko ene wayno oɗo joni hono hoɗodiral gongal toon to cirtol Hormuz ngol ene wayno ko ndeɗon haare foti wonde ni ko haare Europe naɓe wona kamɓe haare mabɓe Amérique kamɓe Amérique a siftinde on tan ko kamɓe États-Unis ɓe continue hande mettere mabɓe sibabude leyɗel o tan walla leyɗel Europe jabaki arde wallude e wawde fittude ngolɗon cirtol ittude kala bonnandeji gon toon walla kala ko woni bomboji walla contrôle ɗum noon e wayno kanko Peter Hegseth e ɗiɗo haaluji ɗi haalata kadi ko ɗin haaluji Donald Trump haalata wiide wonde ko haare toon to cirtol Hormuz ene wayno ko Europe naɓe ɓuuri jogade hen enter kabaruji men hande toon to Moyen-Orient toon cessez-le-feu gonɗo toon to Liban e wayno Israël wi wonde ko kontinde kañum hoore mum bombardude kala ɗo yiiɗi menace toon to Liban ɗum noon ne wayno haysinde ko cessez-le-feu no woodino hakkude mabɓe kamɓe Israël naɓe kamɓe Liban naɓe kamɓe Israël tugnade hande ko Liban naɓe kalata ɓe respectani oɗon cessez-le-feu noon tugnade konngol gomigol to kanko premier ministre o wi wonde ko kamɓe Israël mabɓe kontinde bombardude kala ɗo ɓe tuumi wonde ko bonnande no woni walla menace uji no goni ɗum noon ko haare contre Hezbollah en o wi wonde ko wayno Hezbollah ko yimɓe ɓe ganduɗa Iran en continue wallude ɗumen pour bonnude walla pour addude caɗele toon to Israël ko wawi wonde fof ene wayno ɓe dañino kadi nanodiral pour ɓeydude oɗo cessez-le-feu ken wonde jonte tati kono noon ɗum haɗani hande ne wayno pellodiral ngal nden continue wonde toon bombardement ji kamɓe Israël e kadi kamɓe Hezbollah rokketaji ɗum neldata toon to Israël ko ha hande toon to Pakistan Caroline Levitt ko continue haalde toujours wi wonde ko ene wayno ko Jared Kushner e kanko Steve Witkoff ene wayno maɓe gummoɗo subaka janggo ya toon to Pakistan donc o waɗi Caroline Levitt wi wonde ɗum ɗo ko confirmation mo waɗi e ɗum noon e wayno ko maɓe jaa toon kadi maɓe pottu toon e Pakistan naɓe kanko Caroline Levitt wi wonde ko gouvernement Donald Trump en yetta no fewi Pakistan naɓe sibabunde darde ɓe goni hen e ɗiɗo négociation ngaji surtout ngal ɗo kaddigal hakkude kamɓe américain e kamɓe Iran naɓe ɗum noon e wayno ko kanko Caroline Levitt kadi ene wayno haali kaɗo haala kadi toon to Fox News ko haali kadi wi wonde kanko Caroline Levitt wi wonde ko Iran naɓe kañum en jokkodiri e mabɓe e caggal muɗum ene wayno ko président mo États-Unis on kanko Donald Trump après o noddi ɓeɓe kawri toon ko wawi wonde fof e tugnaɗo hande reportage gumiɗo toon to CNN e mbi wonde ko hono kanko Donald Trump wi wonde ko ene wayno ko neldi ɓeɗo ɗiɗi ɗum noon ko envoyé ji makko toon to Pakistan ɗum noon ene wayno ko e weekend oɗo weekend hawnaki kadi ene wayno ko kanko JD Vance vice président mo États-Unis e kanko hoore makko mo par kala nde jokkodiral anda han kadi ne foti joɗade walla foti dañede toon hakkude kanko JD Vance e délégation Iran ene wayno ko JD Vance kañum hoore mo aboɓe kanko ministére des affaires étrangères mo Iran aussi ene wayno ko so tawi tan felditi wonde ko omo tawi ndeɗen jonde ko nden JD Vance yahata ko wawi wonde fof oɗo saha joni wayno ko ɗum woni ko anda tugnade hande ko CNN haali oto banggue noon wayno kadi kanko JD Vance maw continue wonde neɗɗo active e ngal e oɗo ngal ɗo kaldigal hawnaki kadi maw continue jokkodirde hono président mo États-Unis e secrétaire d'état mo États-Unis on kanko Marco Rubio e kadi en wayno ko kala yimɓe kadi jeeyaɓe kadi e goomu toppitide kala ko fate kisal toon to Maison Blanche ɗum ɗo fof ko Caroline Levitt haalde toon to Téhéran wayno ha hande no mbiɗen ni hono kamɓe télévision mabɓe mbi wonde ko kanko Aragchi ene wayno ko jaaɗo toon to Pakistan maw yaha toon kadi to Oman e Russie pour beele mo jokkodira ɓeɗo ko partenaire uji makko kono o yarani toon
Ande ton to Pakistan tungnadi kadi e kongol makko kanko gardido affaire étrangère mo Iran hono kanko Abbas Arakchi wi wondi ken wayni ko woni priorité mabbe kambe Iran en wayni ko jokkondirde yimbe hoddibe mabbe ay dum non jillungo woni odo sa joni dedo leydel tati ko ton to Pakistan o man e Russie o dum do foko wawde kontinde jokkondirde beydude maade jokkondiral ungu mangu gongo dedo leyde o wi kadi en wayni ko wat kadi firno fewi faate en jokkondiral hakkunde dedo leydele mabbe e kadi mo jokkondir kadi yimbe ganda e jokkondiral gongal kadi e region ton fo dum o wi kadi en wayni ko tonto dedo leydele kambe Iran mabbe kal kamen hol ko position ngaji mabbe odo guerre pawade mabbe belen darto en wayni kadi tonto o man kadi mo haalde be don kadi ko faate ciadele gonde odo sa joni nokkuji gondi ton no region e surtout ko faate guerre ton tourisme kadi mabbe continue haldude ko faate cielagal gongal hakkunde Russie e kambe Iran cielagal regional e kadi gede jadde en bamtare international a siftin don tan ko Russie ko partenaire mawdo Iran tume wonde ko kambe Russie nabi ni haw nayki won gede kewde def kabirde de ganduda kambe Iran be kutorto tunade source gumi ton États-Unis e bi wonde ko haw nayki ko Russie nabi ko wonde fofen wayno ko kanko Arakchi en wayno wona ko jodo ton to Pakistan pour kal digal hakkunde États-Unis e Iran en wayno ko woni ko voyage faati leydel ko Emmanuel Macron gardido leydi France en dir jillungo wondi ton to surprise o yi wonde ko tagal de o yalti laamu e hitande ujunaaji ɗi no gas jeeɗi ha kanko are makko won hankada wonta wat politique ɗum ɗon noon ko haala lutondir kay kala haala ka o haalno e nder hitande ujunaaji ɗiɗi no gas jeeɗi ɗum noon taw oɗon saabu wonde sukaɓe jeunesse ton to gonno ko wadde 10e anniversaire ko faate parti mabɓe o wino oɗon saa wi wonde ko onon jeunesse muɗo sok ɗo e duuɓi ɗiɗi ɗo e duuɓi joyi e ɗo e duuɓi sappo muɗo sok kono noon wayno artudemo hande wiide wonde koye hitande ujunaaji e nogas jeeɗiɗi caggal muɗum hankadi o wonta naati politique kadi ko hunde hawnide ko way wonde fof kanko Emmanuel Macron o ari politique walla o woni président ko hita ujunaaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ɗum noon o yaranno nden ko duuɓi capantati e jeenayi ko kanko wiya wonde ɓurɗo wonde président ɓurɗo famɗude duuɓi ton to France tuggitande 5e république sosa e hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe joyi e jeetati donc ene wayno kadi o arti waɗa o heeɓi élection kadi koye hitande ujunaaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko way wonde fof kanko Emmanuel Macron o winde ko ɓuri tidde duuɓi makko cakkidde wonde laamu continde wasarede walla haalde e gueɗe ɗe waɗi kono noon kanko Emmanuel Macron en wayno gonnode kañum hoore mum ministre toppitide ko faati e économie e nder e laamu kanko François Hollande décision ngaji ɗiɗi gonɗi hen ɗi ganduɗa en caggal duuɓi jeenayi o laami hundinde nde jogoraniji ta décision gadano ko nde waɗi opposition mo change duuɓi no foti yimɓe yawɓe retraite holno wayata wonno nden ko 60 o wi noon watta ɗum 64 kono noon wayno oɗon décision tawde caggal nde parti makko perti majorité ton to parlement wayno oɗon décision o paama ɗon ha caggal hitande ujunnaji nogas jeeɗiɗi décision goɗɗo kadi ne wayno ko kanko hoore makko caggal nde parti ko mbiyata far right nde hepti majorité décision ƴeftudemo samminde assemblée nationale e organiser élection ngaji ɗum kadi ko hunde ko risque mo ganduɗa wawe jitade ko ɗon risque kadi ko ɗum waɗi o continue perdude majorité ko wawi wonde foof konguɗi ɗi ƴefti toon to Cyprus ɗum noon tan wonduno kadi e sukaɓe o wi wonde kadi wayno hutande ujunnaji ɗiɗi nogas jeeɗiɗi caggal nde o yalti laamu o wonta hankadi waɗa politique Judgment international hande hono kanko Donald Trump waɗi kadi oɗo saa o felti wadde sanction ngaji punition ngaji oɗo compagnie pétrole gonɗo toon to Chine baylo pétrole gonɗo toon to Chine ɗum mbiyata raffinide ay kadi en wayno ene wonde e capannayi compagnie ji goɗɗi taw ko joom laaɗe guittoje pétrole toon to Iran sibabude o tini kanko Donald Trump ɓen guitta pétrole toon to Iran ene nawa toon to Chine ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump o ƴefti ɗum ñande aljuma hande ko hunde Associated Press ɓe kaalini ɗum mbi wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump o haalini wi wonde mo waɗa sanction ngaji secondaire kala leydi ganduɗa walla compagnie aga do business e Iran ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko gouvernement mo États-Unis ko gueɗe campagne mo woni oɗo saa joni pour wiide no waydo bittude hono kamɓe Iran kala ko fate ngaalu mabɓe ene anda oɗo saa joni tugnade hande ko kamɓe Washington koɓe kaalata blocage moɓe mbaɗi toon to cirtol Hormuz haysinde o eɓe kaala blocage o ene continue yiyede hande batuji ndewa ɗon tugnade kadi ko Iran kañum hoore mum hollata donc ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saa joni kanko Donald Trump ɗum ɗo kadi ko décision ƴeftade jonte ko addi kanko Donald Trump e kanko Xi Jinping eɓe potta toon to Chine ɗum noon ko voyage mo waɗata pour la première fois toon to Chine tude Xi Jinping gardiɗo leydi Chine ko wawi wonde fof ene wayno ko Chine waɗani taw réaction faate ɗum ɗon kono ene wayno ɗum ɗo kadi ko hunde hawnaki ma ɓeydo kadi tinnude kaldigal ngal wonde hakkude kanko Donald Trump e kanko Xi Jinping mo Chine
Haburuji men international hande tonto Europe tungnati kadi ko yel kambe avingaji mabbe kambe rusina be kambe otan debi fotu ton e weyo tonto diwanuji gondi nokkuji mbiyata leydel Baltic dedon leydel Baltic non jayen ko en Lithuania ko e tungnade kongol gumidi goto commandement ji otan ko ali wi wonde ko dedo leydel sibabundi kulul jogi odo sajun so tawi kambe Russi certi walla be gasni halfude Ukraine en wayno be kuccanta ko kanyumen donc dum wadi sibabundi dedon leydel ngala kanyumen avion-ngaji bombardiji walla denoji weyu men ala sago kutoro e nota ko ay wonde fof en wayno siftintan dedo leydel kalte du Baltic de ko buri hewde maji jiano ko e dental union soviétique ko ay wonde fof en wayno ko pelbundiral wadani kadi ko hulono en jogor wonde danger ko wada dido avion-ngaji rusinabe non ko avion-ngaji supersonique bombardiji mo e kadi ngonde avion-ngaji tukos goddi nin deni dumen en baddu men score ko din woni di kambe NATO be paddi pour wiide wonde ko ala sago distance wona kunde dido avion-ngaji e weyoji taw gonde jimande ota bandiraɓe sehlaɓe heɗo toɓe radio sare habruji men nder leydi États-Unis guider ɗon ko toon to Washington attumnade kadi ko winda toon to CNN noon kamɓe gouvernement mo Donald Trump ɗum noon ko département justice mabɓe pelliti hande wiide wonde ko kala koɓe enquête aji mbaɗanno ko fati e kanko Jerome Powell ene wayno oɗo sadio ɓe dartini ɗum donc mbi wonde ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Janine Pero procureur gonɗo toon to district Columbia ko ene wayno ko oɗo sadio ni oyoɗo ñalawma hande kala ko fati enquête aji pannude kanko Jerome Powell ene wayno ɓe dartini ɗum men États-Unis hande tungnade kadi ko mi toon to Washington noon kamɓe dep justice e laamu ga kanko Donald Trump eɓen gartiri gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa gueɗe guittunoɗe e laamu kanko ancien président Joe Biden ɗeɗon gueɗe ne jeyano hen yawdude warde ganduɗa ñawoɓe kañumen ñawaɓe taw kañumen koyemumen ene poti warede jeeya gueɗe kadi ɓe gaddi hen ɓe mbi wonde ko tawde ɗo sadio en fotɓe warede ɓe tawde ko ñaawa e mbare ene wonen ko pinguji kalete ɗi ko pinguji ɗi en ene keewi kalis wonande laamu kadi hen saji ne waɗi caɗele en mbawi hutorade fellude yimɓeɓe ɗum noon e tungnade hande CNN ko ali mbi wonde ko ɗo États-Unis ko état ji joyi tan jogui ngal ɗon kuulal pour wardude yimɓe taw ko ɗum noon en jeeya hen on kamɓe Caroline du Sud lewru mars ɓennude tan ɓe mbari neddo toon to Caroline du Sud neddo kadi ko ñawnoɗo yo ware ɗum noon kadi ko hunde woni la première fois ne waɗe toon to Caroline du Sud tuggi hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi ko wawi wonde fof kanko administration makko kanko Donald Trump wi ko non seulement bargol yimɓegol par pertelaji yo artiri mais aussi ko yimɓeɓe kadi no mbaɗeteni walla kañum no kayitaji ɗi no mbaɗirteni pour caggal ñawore ene wayno ko yo heñe belle yimɓe hewɓe fatɓe oɗo sa joni te poti ware taw no mbaɗe guila laamu makko yaani ɗum ɗo kadi ko kanko Donald Trump ko waɗata surtout en firtude gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kanko ancien président Joe Biden waɗi ɗum tungnade kadi habari gumri toon to Washington cour d'appel goto waɗi ñawore hande contre kanko Donald Trump laamu makko parde immigration ɗiɗo juge ji tati ko yimɓe wonɓe toon to cour d'appel won toon to district Columbia ɓe dartini gueɗe ɗe waɗata toon hadde won immigré ji won non seulement kala ko wiyete ɗabbude sodnade e leydi ndi mais hadde ɗumen kadi won haqqeji ɗi jogui bawɗirende ɗumen ɗiɗon haqqeji noon e jeeya hen surtout dartinde ngal ɗo kutorgal gongal e ligne pour wadde demande uji men ko wawi wonde fof kamɓe ɓeɗo ñawoɓe tos hen ñawo goto ko kanko Donald Trump ƴeftuno ɗum goɗɗo kadi ko kanko président Joe Biden ƴeftuno ɗum en wayno kamɓe fof ɓe dakkodiri wonde ko kanko Donald Trump ko droit makko yettaki hadde ɗeɗon ɓuure ɗe ganduɗa kamɓe immigré ji ɓe jogui ɗum haysinde ɓe gummi ko toon to frontiére ɓe ndewani lawol normal ko kanko ko juge Donald Trump mo ƴefti o wi wonde ko ene wayno ayo yimɓe pamono kanko Donald Trump mo jogui droit salade kala ɗaɓɓale baddete ɗo en pour immigré ji ɓeɗo ɓe mbiyata illégal en a sordnade ɗumen ɗo en ko wawi wonde fof ɗum kadi ko hunde kanko Donald Trump kadi ko jongungo dañi hande kono ene wayno ko kamɓe gouvernement ɓe mbi kadi maɓe continue wadde appel ha to toon kursi habruji men États-Unis hande cakkitorɗen ko dabbo goto ko nangaɗo ene woni oɗo sa joni jimandi kamɓe police immigration o wi wonde ko ene wayno ko nanga ko heɓata safaruji no foti heɓirde ni kadi ko reedu e kadi ene wayno ko kala ko fati e gueɗe ganduɗa ballowo e reedu ndu jogui ndu yenno ɓinguel ngel sodi ɗum o heɓata safaruji mum kanko no wiyete ko Daris Bella Paola kanko oɗo nangaɗo toon to Alvarado o wi wonde ko ronki dañde yamirede yo yi docteur bawɗo walludemo ko fati en prénatal donc ko wawi waɗede tan ko ɓe mbawi addude infirmier walla neɗɗo ganduɗa tigi liggotoɗo santé ƴefti ƴiƴam makko kono haydara goɗɗum o meeɗani wadde kanko kadi ko reedu oɗo sa joni woni toon ko kaso kanko debbo e gorko biyeteɗo Gilbert Vincent en mayno ɓe naati États-Unis koye avril hitande ujunaji ɗiɗi e nogas go on kadi en wayno ɓe dongno kamɓe koye mabɓe ko Venezuela taw oɗon saaha ɓe kuuli wonde ko so tawi ɓe naggama ko warteɓe kanko avocat makko noon nder konngudi daari mbi wonde ko gueɗe o woytotode ko gueɗe kulɓini saabu ɗum ɗo wasde ɗoftade haqqinamade donc avocat makko ko
wi kadi wi wondi ko aduma ko nadde kaso mum on waɗanno kala ko yamira fof mo dofti yaade rendez-vous ji makko toon to immigration kadi o waɗi kankore makko kayitaji ɗaɓɓude sornaɗo e leydi e kadi no wayno ko saa fu nde o yonti yaade immigration mo yaton toon to AIS tumnade avocat makko ɓe pelliti nanggudam haysinno ɓe gandi yonde ala ko waɗi e gueɗe bonɗe ko jiida tan arɗo e leydi ndi ko wawi wonde fof oɗo sa joni ko ɗum ɗo kadi ko gueɗe gullitteɗo toon e kamɓe AIS ɗum noon ko immigration kasoji mabɓe yimɓe wonoɓe toon ñawoɓe toon walla wonduɓe ñawuji ɓe galano ɓe pitiri ɗum kamɓe immigration e nder laamu mo kanko Donald Trump. haɓuruji men États-Unis hande toon to Louisiana on suku ko gorko jaaro e duuɓi 17 nangama toon o nanga kadi ko caggal pellodiral kanko woni tumaɗo won ko kanko jogino fete waɗi toon to jeere wonnode toon to Louisiana kanko suko o nanga ko hanki alhamis toon o nanga toon to Baton Rouge Louisiana ɓe mbi o nanga ko caggal nde o felli toon mool gonɗo toon to Louisiana pellugol makko noon waɗi suko debbo jaaro e duuɓi 17 e gañi kadi neɗɗo goto jaaro e duuɓi 53 kanko suko o wiyete ko Mark Lee omono nanga police toon to Louisiana e kadi ne wayno ko hawne ko nangete ko crime ɓurɗo bon toñangeji 5 goɗɗi ma paye makko so tawi o nawama toon tribunal kanko tumaɗo ko kanko addi hoore makko hande oɗo aljuma toon to police ɗum noon caggal nde avocat makko gonɗo toon to Baton Rouge haali wi wonde ko ne wayno ko omo yiɗi addude hoore makko ko wawi wonde foof ne wayno ko pellugol ngol wonno toon ko Saratis Bar toon to mool gonɗo toon to Louisiana kanko pelluɗo on wonno koye groupe e wonde kadi groupe goɗɗo dukoji mbaɗi hakkude mabɓe haaɓe pellodiri wawi wonde foof kanko oɗo tumaɗo ko kañum woni pellude ha wari hen neɗɗo ene wayno oɗo sawo naggama musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni junggo mum nde waɗante en jaam